sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to nawela matama jammela kon waktu yoni ha to tiggere yene e nder galle abou siley touré kame samba siley touré eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi hono basiru jomay diakhar faye hande o tawama toon to wuuro teddungo madina gounasa o jaɓɓama toon jaɓugal payidingal jumamo madina gounas ko toon wo julde e ceerno alhaji amadou tidiane bama en ketto e nder kabruji men musidɗo men amadou sambalo to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi yetti jaari jaydiyankoɓe gendi leydi mauritanie gam darde mabɓe humpito mabɓe ɗum ko ñalawma hande o ko ñalawma wonande rokkude fodde haqqe jaydi yanke e wellitare muɗuma gam humpidde windere nde o holliti maɓe darnu cete gam ɓeydande hattana jaydiyankoɓe en ketto kabaruji men e musidɗo men alhassana oumar mbodj ko fate batu jagorɗe hanki o to leydi mali poste contrôle mo jafaraɓe ko subaka hande o yiyana taw kadi holliti ɗum ko koninkoɓe gendi leydi ndi ɓe faama ɓe kolliti ko subaka hande ɓe dartima ndeɗona fiyande to leydi guine konakiri jayndeli leydi ɗi pullima dañde fallantere kaldigal ɗum ko caggal kikiɗe hanki o hoore jaggoɗe leydi ndi holliti yewtidi e général mamadi doumbouya oɗo saaha ɓoyata ene gasa jaydiyankoɓe ma keeɓa pandali mumen kono kadi koye poɗoje maɓe ndewnu golle mabɓe e lawol kabruji men maɗe nato burkina faso niger ma jaha to côte d'ivoire ghana kono ne kadi kenya ha to cameroun kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo avc jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo avc jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a ittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi mali bamako jokkodirta koye amadou tidiane keneme o tawete koto badala bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi sahela jokkodirta koye dawouda sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto dakar to an jokkodirta koye baba seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto zambi jokkodirta koye abdoussalam ba to kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto états-unis de amérique gonɗa jokkodirta koye abouso kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala ceerno ahmadou tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno ahmadou tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jiyade to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko melga wuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde tati dujala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba jahaten ko ha toon to tiggere wela kosam kumba abdoul ba ene renda sunare e dendangal tiggere yenenaɓe kala ene renda sunare dendangal ndulmajinaɓe kala omo tintina omo habra ko noonne kadi omo wullo dendangal bandiraɓe julɓe kala wonande jaltugol aduna wonande kay mawɗo makko korsinɗomo guiɗo makko sehil makko hono biyenoɗo a ramata barejo noon wonande kay ko takko makko tene ko nando makko ko jaadiɗomo ko disodirɗomo no feewi on noon yalti aduna jamma hanki o wira hande o sanga 11h ɗon ɗo tiggere yene omo wullo dendagal bandiraɓe julɓe kanko e ɓesgu on kala wonande abou siley touré ene wonde samba siley touré kame aissata siley touré wonande kumba siley touré kono kadi mati siley touré kame demba siley touré wonande wela kosam kumba abdoul ba nonne kadi abou baydi kawa al huseynou kan to ndulmaji dembe e dendagal galle baroɓe ha to ndulmaji kala ha to agnam kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna wonande ramata barejo debbo gandiraɗo jokkere endam mawde no feewi kono ne kadi ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna wonande ramata barejo taw kadi yalti aduna ko jamma hanki o wira hande o ɗon ɗo tiggere yene sanga 11h subaka hande o jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe afrique gardugol ceerno haabou jene nelde duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmen e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala gartatena ko toon to wuro teddungo madina gounas wonande gorelte kala cohluɗo ɗuma wonande deppo gorelte mamadou gaydo hande o ene tawe ɗon ɗo dakamo madina gounas mbatta ko 77 542 50 84 ma waw hebde gorelte no hannirta ni eno jiɗirɗa ni walla jokkodira e amadou sambalo 78 119 00 65 ko wona ɗum ko noon ceerno amadou tidiane diallo gorko melga wuro jinneji hande o ne tawe toon to dakar
Dakar mo Madina Gounass kala jiɗɗo jokkondire makko tonggode makko leydi France ene jokki yaade ha tona kumpital men e ɗemgal Pulaar gendi leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko hoorejo leydi ndi Sénégal kanko hoorejo leydi ndi Sénégal hande o yaɓani toon to wuuro teddungo Madina Gounass ngam julde sara ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba khalifa mo Madina Gounass e tawtorede mo Dakar mo Madina Gounass hande o Dakar mo ganduɗa battuɗo kene fotto wonde capanɗe jeetate tataɓi wala lawol ko Dakar o ɓami waɗede kono hande o kadi Dakar ko fuɗɗi hayti hande on yaray balɗe jeegom ko ɗon jabbotoɗen musidɗo men Amadou Samba Lo toon to Dakar mo Madina Gounass ñalawma hande o wonande kay wuuro ngo yalti ngam jaɓɓade nden kay kisal ɓeydama Amadou Samba Lo no ɗum woori no ɗum way toon to Madina Gounass wuuro teddungo ne jabɓo hande o hoorejo leydi ndi Sénégal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi sammini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass e oɗo ñalawma aljuma ina tijja garal hoorejo leydi ndi on Bassirou Diomaye Faye gila hanki Sar Abdoulaye Sarr ɓeɓe ganduɗa ko joguiɓe sécurité ko fate to forto wonde so ari to forto joɗade guila hanke gaddo teddungo Madina Gounass wadde golle mabɓe hano hannirtede degui oɗo saaha mo kalɗo Sar Abdoulaye Sarr beddaji ɗi naccide wuuro ngo hayte jawmo ko Madina Gounass jawmo ko Madina Gounass ha toon to Dakar kalluji kala sécurité o ɓeydama hen laamu ngu hen daari lang gam surde yimɓeɓe ɗon foti rewede ga fotani rewede wadde noon ɗo oɗo ñalawma aljuma omo tijjade kanko holoji leydi ndi jultude juma julta e dental caggal muɗum so silminama yaɓane toon to Dakar o Madina Gounass ko toon aslu juma to waɗete kono kadi ko toon kadi yewtere mawɗe leydi ko toon waɗata toon to Dakar o Madina Gounass bandiraɓe kala en jogui hen weltare mawde no fewi no fewi. Sar Abdoulaye Sarr eɗen gandi hikka so Allah holam ɗo jaaɓi on mo ganduɗa ko ceerno Abdoulaye ceerno mo ganduɗa balluɗo gurdam kala e ngal ɗo dental e wallude ɗum kono ga tengɗe Dakar o Madina Gounass Dakar mo ganduɗa sinthia ujunere e temedde jeenayi e capanɗe nayyi e ɗiɗi kanko ceerno Abdoulaye ceerno ko nden hitande o yi aduna kanko ceerno Abdoulaye wadde andama famama nde ɗo lurde Dakar alliyankore Allah koko sinodire makko ɗum saabi e gurdam makko omo dafdare tinde dadan wallude julɓe kala ko fate laamu ko fate Dakar ha yuɓɓa ha rewa lawol ko kanko darto e ɗum kono gasa Abdoulaye Sarr kanko ceerno Abdoulaye ceerno Dakar makko ɗo kala hitande kala ñalawma so Dakar ari ene waɗe silki karim kono kadi ko fate hajju Makka kanko darno e nawde dental ngal nde mbawi wonde kala hitande noddum toon makko toon karama hajjune jomumen balɗe ha kadde hajju moƴƴo haɗi pewde garta kono kadi hitande ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko nden ɗo yehi hajju Makka ɗo hajju makko cakkatiɗo kanko ceerno Abdoulaye ceerno ko toon o rutti e jomum ko toon to makko toon karama e ballal laamu Sénégal e ballal hono ceerno daari ha wawi artirede ɗo e nder Sénégal omon ɗo wirna ɗo jama mawko ka Madina Gounass yallah yurmomo yafom ha noma aljanna ɓoyen sakkanademo kamɓe e dunam Sar Abdoulaye Sarr ɗe ciftere musidɗo men Amadou Issa Kébé ɓe ganduɗa rawane en daggdima muɗum ɗon de Dakar ceerno Amadou Tidiane Kay Haydi kayma kadi e nder yolde nde hikka tawtoraka ruttima e jomum yallah yurmomo yafomo en dowde moom en dowde nangal ɓesgu makko hale kuɓal e nangal weltare TV kala weltanama kono kadi duwanama hano hannirta niyete non kadi caɓe musidɗo men mo ganduɗa ko mo Sara Ndogu Alassane Oumar Mbodj mo Sara Ndogu e golle makko tidde golle makko payidinde kala e saaha tiguiɗe kayɗe keɗo sawtu makko labtuɗo o jarama yo allahu sellini sembina ene kadi coordonné Abouba toon to Mauritanie e denndangal bandiraɓe kala e goto Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma. Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounass golle ma jooɗi peewi ɓe ɓe wondaɓe en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina hoorejo leydi ndi toon to Dakar mo Madina Gounass jonde hakkude makko e ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba kanko hoorejo leydi ndi wo yonni ngal dental kono kadi wo holliti kala ko duwaɗo hen Allah koko jaabi nde duwonto leydi ndi beele leydi ndi ɓurno wonde jaam e kisal ha tentiri ko addiɓe ko beele gueɗe ɗe kala ɓuura kadi fawade e dow mbadi yuɓɓudi no fewi Amadou Samba Lo ene gasa ñalawma janggo ma artoy hakkude ma e musidɗo men hakkude ma e musidɗo men wonande Mouhamadoula Ghaliba ko fate banggue hoorejo ndi ko haali toon holko ceerno haali toon ha yimɓe kadi ɓuura wawde famde ɗum so haaji jomiraɗo keddorɗen
koye mawɗo leydi ndi Sénégal to galle lamorgo to bismima toon diplomate uji ɗiɗi taw kadi ko ambassadeur aji wonande royaume Espagne kame Côte d'Ivoire ɓen kay fuɗɗiɓe golle mumen e nder gendi leydi ndi ko wona ɗum ko noon kanko mawlidi hanki o yuɓɓini batu jagorɗe hanki o on batu jagorɗe o erima noon jagorɗo transport yagara to banggue less nde ɓurata kadi ɓattade beele golle bis rapide mo ganduɗa wonande BRT golle mum ene ɓuura yawde fuɗɗade ha ɓuura wawde newnande ɓesguji leydi ndi ko noonne kadi Dakar Dem Dikk o saaha nde watte o diita beele caɗele gonɗe hen giwa ha laaɓa golle mum ɓuura kadi wawde soynede e dow sifa gollal hakkude me ɓiɓɓe leydi ndi ha ɗen gueɗe kala ɓuura wawde yarude yesso ko wala ɗum ko batu jagorɗe hanki hewɓe kay toɗɗama directeur uji généraux ji hewɓe toɓɓitima hesɓe toɓɓama ɓuuri hen teskinede ko Ngagne Demba Touré mo ganduɗa wonino kay greffier ha yalti leydi ndi waɗoy hoorem exil toon to Mali arti soka caggal mum yalti on mo jeeyaɗo e Pastef o toɗɗama oɗo saaha o woni directeur général mo somine wonande kay taw ko société minière mo Sénégal hande woni gardiɗo oɗon fannu kono ɗum ko Oumar Silla mo Dakar Dem Dikk totri ngal gollal kay wonande lomtiɗomo ko noon kadi kude mo université Cheikh Anta Diop hewɓe kay toɗɗama hanki o ko fati banggue gardidi to banggue directeur uji généraux ji e oɗon fannu OFNAC yaltini rapport kesso pula ɗum noon koko fati banggue 26 page ko fati mbuñaari e leydi e gueɗe goɗɗe kala ɗum tugganma tan 2014 ha ettanima 2017 kene fotto wonde temedde jeetate capanɗe jeetate tati plante gullitali hakkude leyɗele tettaɗe goɗɗum kala woni koɓe jaltini o saaha noon ɗen gueɗe kala ma ndewinde o saaha woni hen fuɗɗiɓe yaltude nen jedda woni hen kadi ana ndeeƴi kono ɗum ɗo hen ɗo fayi koye loskoji tene kadi koko jogori herƴinde hewɓe ɗiɗon fannuji to kedugo ballal iwgal e ONG fedde witende Ferité ɗum noon ko wallidde sukaɓe rewɓe taweteɓe ɓulli jiiɗa sirɗi kanŋe toon to diwan mo Kédougou beele ɓen sukaɓe rewɓe mbawa jogade fayida yaade cuuɗi école janggoyde beele daña gurdam moƴƴam gam teskede wonat ɗi oɗirdeji kanŋeji taweteɗi toon ko situji rewɓe hewɓe yewɓe koye mumen ene tawe hen sukaɓe rewɓe ne keewi nannede ɗiɗon fannuji gona yeeyoɓe koye men taw koye ndin mbaadi ngal cetal noon koɗo woni ko heñani beele ɓen sukaɓe mbasa nadde ɗiɗon fannuji jeeyi sababu gardiɗo ngal ɗon cetal ko wayno directeur général e oɗon ONG gardiɗo woni Alhaji Malika Sémou Diouf o hollitiɓe dokki toon motoje kewɗe e weloji kewɗi faade sukaɓe rewɓe ha mbawa toppitade jangde mumen kono kadi ɓe erima ɓen yerlittoɓe nde mbawata kadi ɓattade ha mballa ɓen sukaɓe ɗeɗon golle hôpital mo Ziguinchor walla mbiyen centre hospitalisé mo région de Ziguinchor wonnoɓe hofgo mumen juuɗe guila tan 25 avril gasi ha laaɓi ɗum ko caggal nde kaldigal waɗa oɗo saaɓe ɗamini gueɗe ɗe kala ma mbaw rewde lawola jeheten ko ton to Nioro e nder région mo Fatick tonne kadi ko camion wonande kam natodiri e moto Jakarta goto on suka gorko gonnoɗo e on moto Jakarta wasi fittadu mum ɗon e ɗon wonande on chauffeur ben walla mbiyen on chauffeur camion oɗo sahani tawi e juuɗe gendarmeɓe leskoji noon ene jokke oɗon sifa élève mo ganduɗa mo duuɓi nogas nottotoɗo CBY kam yooli hanki o taw kadi ko toon to tufde Thiaroye sur Mer on plage omo wonduno e sehilaɓe makko noon caggal nde ɓe jaano wonande kay ɓuftoyade toon plage wona te ndiyam ronki yaltude ko wen peƴƴerde derguitimo nde ndiyam heewe makko caggal mum noon o yooli o yaltina kono heddodaki e fofani makko ɓandu makko nawa to hôpital Dalal Jaam Dakar mo Guédiawaye ko toon ɓandu makko tawetino to Mbour kene tolno e 29 migrant sukaɓe yanoɓe ngo maayo kene wona balɗe bandum andaka holto woni ko laana mabɓe yiita toon to maaje kaɗe ɗe Espagne to wiyete Tefes kamɓe noon ɓe guurani ko ɗon pittali mabɓe keddi caggal kay ɓoydeɓe e ɗam ɗon ndiyam keddoɗen koye ɗittanaji musɗi kamniɗi baɗoji e ɓesguji Sénégal naɓe kala saha
ton to Kédougou ko accident bondo waɗi toon kikiɗe hanki o ɗiɗo mbasen pittali mumena woni noon yimɓe sappo gañima hen ne jeeya e gañiɓe he bebbeyon ɗiɗona ɗum waɗi koto diwana Banda Fassi ɗum ko hakkude camionnette carsuɗo marchandise kami auto transport ko ɗin natodiri ɗum ko caggal nde camionnette o yinno doublade auto transport ko ɗon noon on accident wawi heddade ɓen gañiɓe ene tawe to hôpital régional Ahmad Dansokho beele keɓa safara mumen gartaten koye ɗalle ɗe ndewani lawol to Ganjola tonne kadi ko laana nanga toon yinno ko faade toon to Espagne nangui ko noon ko marée national mo leydi Sénégal kono kadi kan laana jiwka ɗiɗo mbasi en pittali mumen kene wona capanɗe joyi neɗɗo tawetno en kene wona capanɗe tato e goho neɗɗo gañiɓe ɓe giwno koye nokku biteɗo Basulne tawe Joal ɓe nanga ko toon to Gandiol e maaje kaɗɗe ɗe Saint-Louis ko toon ɓe mbiya teeɓa o saabi tawi e juuɗe wonande tambiɓe kisal nden ka on fannu weeli ngara toonne kadi ko suka gorko wara toon yanoɓe yangue gen yangue noon wattidi ko haare wonande sukaɓe to nokku biteɗo Saare nokku biteɗo Saare Bukka suka jeeyaɗo e Saare Bukke kame Saare Bukka kame suka jeeyaɗo eno ko biyeteɗo Soro Yela Samba ko ɓeeɗiɗo kaaɓi hen suka noon biyeteɗo Essa Mbaalo wasi hen fitta noon sukaɓe tata noon naggama ne tawi juuɗe gendarmeɓe beele loskoji jokke hen keddotoɗen koye leydi Sénégal ñalawma hande o ko ñalawma wonande jaydiyankoɓe ɓen habroɓe presse e nder windere nde kala nde tawno jaydiyanke ene yaaha e gorowole ɓurɗe wulde jew ɗo kure e bomboje misilaji goni jaydiyanke ene yaaha pecce jamma ɗo ganduɗa ne hawra e moni kala gam wittoyde jaydiyanke ene yaaha yiiloyade ko itti yimɓe kumpa ko waɗi jaydiyanke ne waɗa loskoji ha yaltini ko police yaltinani totta police jokka enquête ɗeɗo gueɗe kala jeeya koye jaydiyankoɓe sanani mbuñaari walla gueɗe goɗɗe laamu ene andi jaydiyanke sene woodi gueɗe kewɗe ma cakto taw wona tan mantude ko yaltinde ha ɓiɓɓe ndi paama gurdam leydi ɗo fawi ngal teddungal noon Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi ndi wo yetti wo jaari jaydiyankoɓe wonande gendi leydi Sénégal o holliti maɓe ƴeew peeje ha sifa jaydiyankagal ɓuura kadi wawde fawade e jungo kam e neɗɗagu kala sen giwi e nder leydi ndi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie haade men jaɓɓade musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ñalawma hande o wo yetti wo jaari ɓe jaydiyankoɓe dariɓe nangue jamma ñalawma windoɓe siifoɓe haaloɓe haɓroɓe ittoɓe kumpa andinoɓe yimɓe ciifade hakkude leydi e leydi ngaaluji cuuɗiɗi e nder leydi ngaaluji ɗi no dahira no tettira no gollira e kala ko waɗa hen ha tenti keeri ɗo ɓuuri wulde nokkuji kala gam habrude yimɓeɓe ha yimɓe giway kumpa nde tawno kumpa moƴƴani kala kumpaɗo a yimo andata haydara e aduna mum wo holliti noon ɓen jaydiyankoɓe ma darde mabɓe ɓeyde e nder leydi ndi Mauritanie teno koɓe teskaɓe kono kadi maɓe dokke liberté presse haɓe ɓuura kadi wawde heptinde koye mabɓe kono kadi maɓe pawe e dow sifa juɓɓudi taw golle mabɓe ene ɓuura garɗude no fewi délégation de l'organisation des OTAN waɗi jilumum e nder leydi Mauritanie to Nouakchott ɗum noon ko CTO ɗowi ɗum ko biyeteɗo amiral wonande amiral Robert Power o jooɗodima e jagorɗo tambiɗo konu leydi Mali kono leydi Mauritanie jafuɗon o jooɗodima halifaɓe hewɓe to banggue martaba towɗo taw koɓe leydi Mauritanie ɗum noon ko yidde ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame lottan gartaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia kabruji men gartata koko fate hanki o wonande batu jagorɗe taw hakkude hoorejo leydi ndi kame jagorɗe gendi leydi ndi wonande toɓɓe kewɗe kalaɗe mi salminima Alhassane Oumar Mbotia. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtuɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o ko jonde adorande waɗede e kala yontere so batu jagorɗe hono leydi hono Mauritanie waɗi ñande alkamisa ɗiɗi lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi e ɗowngu gardiɗo hono leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani joni nde wawi hono eɓɓude wona ɗiɗi projet ji hani e décret ji ene jeeya e ɗin projet de décret tako portant taw kadi ko wadde nomination wona ɗen terɗe tako conseil d' administration wonande taw kadi ko safrirde mawde taw ko fanniyankoɓe ko fati toon to Nouadhibou e on société taw ko Mauritanienne
ko fati e des industries de raffinage woni SOMIR ene jeeya hen agence discussion de suivi et de projet taw ko ANESP ene jeeya hen société des aéroports mo woni to kono Mauritanie nodduteɗo ono Sam Sen ene jeeya hen centre taw ko de protection et d'intégration sociale des enfants caggal ɗum ɓe mbawi hono yurnade toon to jagordu ko koppereje to administration centrale de donc direction générale des impôts direction des entités publiques taw ko directeur noma toon ko Hammadi Wul Haddou ko inspecteur toon o wonno taw ko cadastre et des impôts toon o wonno toon ko chef département du contrôle taw kadi ko fiscal hani e projet ji gasier toon to Grand Torti Ahmeyine ene wayno ɗo de ko gollotoɓe gendi leydi ndi ceppi e goho taw kadi ko lewru duuƴa ujunere e nogas e nayyi hani e nder leydi ndi kala ɓe mbi noon yoɓe kanko kadi ko leydi ndi yoɓe ƴeewa hono gollotoɓe ɓe nde ɓeydat ɗumen hono tawde jobdelle mumen kono noon kay hani e ɓen taw ko yaaɓe foftorde men woni retraité ji en yoɓe ɓeydat ɗumen kadi taw ko koppereje e nder taw kadi ko pension ngaji mumen ha mbawa kay wawde kay wadde gurdam mumen moƴƴam ɗo landa tawasul ko landa kewal laamu joguiɓe kay ko ɓuuri hewde noon eɓen sarɗiyankoɓe hani eɓen addiɓe hono palle deƴƴunoɓe joni noon mbawi hono yaltude e caggal kay nde ɓe mbaɗi hono battu mabɓe ɓe mbawi kadi hono wadde ɗum ñande goho lewru duuƴa ujunere nogas e nayyi sarga kekiɗe taw ko bureau mabɓe exécutif ɓe mbawi wiide kay gardiɗo hono landa ka Hammadi Ould Sidi Mokhtar yo ardanoɓe hono ƴamoɓe ƴamoɓe ardade hono leydi ndi yo wonanɓe taw kadi ko candidat ɗum waɗi noon batu ngu taw kadi koye daw nandiral mabɓe kamɓe kala ɓe mbi noon ko kanko tan wawi wonde gardiɗo kadi taw kadi ko wonanɓe ƴamowo e ɓen yiɗɓe ardade kono leydi ndi o tawti noon ɓen taw kadi ko kewal ɓen yiɗɓe ardade wonno Mohamed Wul Cheikh El Ghazouani kanko ardi kono leydi ndi e oɗo saaha e on men o wonde kono gardi ko leydi ndi Mohamed Wul Abdoul Aziz e kono Bocar Ba mo AGDMR Birane Daoul Abeydi e maître El Id Mohameden e wona e ɓen e heddiɓe ɓe e ɗum noon o tawtoyiɓe wonde kay e jeeyede e ƴamoɓe ardade leydi ndi Sar Abdoulaye Sar ko ɗum de wonno ko tunguɗen habruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sando gam weltare a Yawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi gorko mo Sarandogo porte parole gouvernement mo leydi Mauritanie o holliti oɗo saaha hanki o Mauritanie heeɓi gam dartade kala kay ko fate provocation guiwowo toon to leydi Mali ɗum ko caggal teskede e kala saaha wallitiɓe koni koɓe leydi Mali groupe wakkañera aɓe naata no feewi e ndera gendidi leydi Mauritanie. Alassane Oumar Mbodji sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali subaka hande o koni koɓe leydi Mali ɓe famaɓe keeɓi jangu taw koye poste contrôle noko mbiyeɗo jafaraɓe nan tawete koye cercle mo tenne ko ɗum ko subaka hande o ɓe dañi dartade ngal pellodiral golngal jaw jaynide ɗon hollitani so tawi woni hen teɓɓitaɓe walla wonko tetta ko boni ma en gartoy oɗon kabaru so tawi ko laaɓi wawi heɓoyede hen ko wala ɗum konon armée leydi Mali koni koɓe fama ɓe kolliti e nder patrouille mabɓe meɓe gonno e nder diwal mo Nara ɓe mbawi kay fuftinde toon ñande goho nduɗo hen lewru hecci hanki o ɓe mbawi fuftinde toon ko heewi kay wonande ɓen ɗufninoɓe taw ko joguitiɓe armée ji taw kadi ɓe gonno koye ɗin sifaji wi noon wonande ko état majeur général armée gendi leydi ndi ɓe tetti kaɓirɗe jonɗe no fewi kono kadi ɓe nangui woni hen koɓe teɓɓiti woni hen ko dogui ɓe tetti toon gilet de balle ɓe totti toon kadi roquette aji kewɗi taw ko anti sar kono kadi ɓe tetti radio goyitta humpito taw koye fannu ittodiral kumpito so tawi wonko ɓe jerti yogay gueɗe fetel mo aka ɓe mbawi tettude kure kewɗe e ɗiɗon fannuji keddotoɗen koye leydi Mali ko fate gaynaka jagorɗo awo e gaynaka mo leydi Mali waɗi jillu mum toon to leydi Brésil
kanko woni Yubba Ba omo yaade sete timmuɗo nayimo toon noon ko ƴogoyde pinal ko fate nehgo jawdi kame humpito mum ɗo jawdi dañata tew ha heewa daña kosam ha heewa wanjo ha heewa beele yimɓeɓe mbawa naftorade ɗum noon teska Brésil ne daɗi e oɗon fannu no feewi jeeyi sababu yaademo toon beele kadi wonande métissage mo leydi Brésil e leydi Mali wawa jokkodirde ha leydi Mali wonande kay to fannu daabeji muma ɓuura wawde ƴellitade no feewi musée national de Mali waɗama cérémonie mawɗo no feewi ɗum ko ñande 30 avril mayduɗo henna ndu ɗum noon koko fate banggue sen pulago kame mandinka jeyi noon sababu ko wonande sen pulago hande o jiiɗo nangue wonande kay e bukke canal mo capanɗe jeeɗiɗi mo capanɗe jeegom e jeeɗiɗi en wonde sen mo mandinke taw kadi ganda to banggue directeur on sen to banggue leydi Mali ardi ɗum ko Idrissa Diallo e tawtorede jaagoɗɗo télécommunication woni alhamduka Iliana wawi hollirde hen weltare mo mawde no fewi ko fate ndiɗo hen no juɓɓudi wawde rokkude ɓiɓɓe leydi Mali fayidagal manggal no fewi ɗin ñalɗi noon waɗanoma to Mauritanie ha to Sénégal Guinée e nokkuji goɗɗi kala ha tenti kadi toon to Mali e Sénégal e Mauritanie kala sen giwi to leydi ndi Mali koto Guinée Conakry hoore jagaɗo gendi leydi ndi woni Bawuri Amadou o holliti wonande général Mamadou Doumbouya rokkiri yamirore timmude kaldigal ko fate jaydiyankoɓe ha tenti eɗen jayɗeli noon uddaɗi ke wona dumunnaji jondi hewɓe ne jooɗi gollaki wi talibe bari taw kadi ko goto e wonande cukko taw koye fannu presse gendi leydi ndi ɓe kolliti nde fallantere uddite nde ko fallantere nde ɓe jiiɗi gam kaldigal beele médiaji ɗi mbawa kay udditede kona ɗum ko noon hoore jaggaɗo holliti kamɓene fandare mabɓe tan ko dañde hoolare wonande kay so tawi woni médiaji ɗi gudditi o saaha beele ɓe dewna gueɗe mabɓe kala e lawol kala ko neɗɗo ne habra yo habru ko rewi lawol ko fewi kadi ko yuɓɓi taw watta gulwolti walla jomum daña hen ni a caɗele sen jiwi to leydi Guinée koto Burkina Faso paɗena to Burkina Faso kedanɗo gueɗe affaire ambassadeur mo États-Unis de Amérique tawiteɗe to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso kam woni noddaɗo yo ar hujjo toon to jagorɗo affaire étrangére mo leydi Burkina Faso ɗum noon ko caggal communiqué cimtol gol yaltinum ONG Human Rights Watch mo Amérique tam jofat ɗum peɗeli wonande kay koñinkoɓe leydi Burkina Faso kañumen jooɓi pittali wonande ɓesguji leydi mumen hewɓe no fewi taw koye hitande 2023 laamu leydi Burkina Faso noon yonnani ɗum ɓe kolliti ɗum ɗo henna wona hunde gonɗude tene kadi wona hunde ni fonde jangtere ɗum noon ɗo on addantaɓe yeruji labtuɗi ceer ko fati ɗiɗon fannuji to Côte d'Ivoire teskede o saaha funtiji gonnoɗe aduna koko garti toon o saaha wonande kay wonɓe réseaux sociaux taw ko jeeyaɓe e leyɗele goɗɗe takkiɗe leydi Côte d'Ivoire wiyoɓe tan e nder minute aji 30 mbawi wattudema galo so tawi a addi $5 mbattanma ɗum kala ñalawma wonande €1 ɗum ko kalbe masi walla ni baguette masi moɓe pewnantuma ɗen gueɗe noon dañi hewɓe kay natɓe hen sokki hen jeeyi gueɗe mumen kala tiiri koppareji mumen e funtiji goɗɗi won hen ne daña won hen dañata gam sefde heddiɓe jeeyi sababu noon oɗo saaha wonande khalifaɓe leydiɓe erima lorsque yayigone watte ko wona ɗum ko directeur général trésor woni Ahoussi Arthur erima ɓiɓɓe leydi ndi ne ndentoto ɗiɗo hen funtiji saabu hewɓe hen dañi caɗele caggal kay ne mbiri compte mumen bankaji ha laaɓi to leydi Ghana conce pine mabɓe galɗuɗe no fewi taw ko royaume a Chamti ɗum woni ko artira e nder leydi ndi ɗum ko caggal wonande britannique naaɓe nde nawi ɗum hitande 1994 leydi mumen ɗum noon artirama wonande toon to leydi Ghana kene wona 32 taw ko objet valeur taw koye ɗum wonande e pine conce mabɓe woni o saaha ko joƴina to musée mo Navaya to Koumaïsi hewɓe noon ne gara gam lartidade ko fateɗe ɗo henna gueɗe juɓɓuɗe to Niger gila tan lewru mars kene tolno e 123 neɗɗo mbasi pittali men taw koye rafi minisite hande tampinɗo ɓesguji leydi ndi yaltini won cimtola
ko cetal tambingal celal ɓalli windere OMS ɓe kolliti ken wona ujunere temedde tato e capanɗe jeetato e jeenayo neɗɗo taw kadi ko jogiiɓe oɗon ka o saaha tampuɓe no feewi keddoɗen ko toon to Niger jagorɗo ko to Niger wonande joguitiɓe armée ji kañumen puusi pont nokku biyeteɗo Mossi Paga noon ko wuuro ɓattigo Burkina Faso 100 kilométre pawɗo kene wona ñame kene wona kiloji 9 hakkude mum e kerol Burkina Faso camion ngaji kewɗi ene kewne rewɗon gam yulitude marchandise uji hakkude leyɗele ɗiɗe wi koñinkoɓe leydi Niger wonande kay gila goo walla mbiyen ɗiɗi ndiɗo hen lewru ko nden ɓe puusi wonande oɗon pont ha ganduɗa finoɓe toon ɓe oɗon saaha enen jogui caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue ya gara elleni wona e nder adunoɓe jeeya to Soudan ɗiɗo sofreɓe taw ko liggotoɓe CICR woni Croix Rouge kañumen mbara taw waɗɗani Darfour kamɓe noon ɓe mbara koye camion ngaji mabɓe aɓe gonde tata woɗɓe gañaɓe henam ko wona ɗum ko noon Croix Rouge holliti hen mette mum mawɗe no fewi to Gabon wonande général Olongui usti wonande kay waktuji ko fati couvre-feu on couvre-feu mo ganduɗa lawɗinaɗo guila 3 août 2023 nde folli laamu Ali Bongo ndimba laamino leydi ken tolno e duuɓi 14 guila nde noon ko couvre-feu wonno e leydi ndi ɗo wonno 23h30 ha fayenma 5h subaka oɗo saaha wattama 2h 0 minute mo jamma ha fayenma 5h subaka ko ɗon woni ɗo couvre-feu o watta oɗo saaha gonaɗo luural gongal hakkude RDC Congo kame nehobimo Kenya ɗum noon jeeyi sababu ko Air Royal mo Kenya oɗo saaha yowi golle mum kala faade Kinshasa jeeyi sababu noon ko employé ji mabɓe ɗiɗo nde nanga toon to Kinshasa guila 19 avril nana tan gudda guila nden noon tribunal militaire yamirino yoɓe nayi to tribunal civil guila nden ɓe ɗaccitaka jeeyi sababu noon ndiwowa ko Kenya holliti dartini golle mum ha yimɓe mum mbawa ɗaccitede to leydi Cameroun ko jaydiyanke bileɗo François Mbokke kam kay daɗi e biftede ɗum noon wonno ko ñande 30 lewru maydiro hen ndu ko nden waddade e biftede taw kadi ganduɗa ko jaydiyanke cakto yogay publication ngaji teskede o saaha jaydiyankoɓe en jogui caɗele mawɗe no fewi ko fati e nder leydi ndi Cameroun paɗena koto jolam jaberi to Gaza armée Amérique holliti oɗo saaha fandare mum ko gaynude mahagol kaggulaɗe moɓe puɗɗi ene ɓosa no fewi beele kadi laaɗe kewɗe mbawa haggude ɗon gam addude balle fade to Gaza hono no wirno Joe Biden maɓe darnan Gaza ko ene ɓuuri wawde ɓattinandeɓe tufɗe mabɓe beele balle mbawa yettat toon guila to médicament ji guura e goɗɗum kala beele wonande yoolayru waɗore kala saaha so tawi balle gari koɓe jirto e nder ndiyam joomum mbasa yoolade hen ngaalu waɗangu hen ma wonoy 320 millions taw koye koppareje dollar Gaza université mo Californie hanki o wuli jaw seppoji kewɗi wonande étudiant ji taweteɓe toon ken wona 300 taw ko professeur wawi wallidde ɓeɗon police wotrima sembe siftinde moon oɗo saaha kala wonande étudiant ji kewɗi wonuɗe e université ji ɗi Amérique ha fenma Jordanie ha fenma toon to Grande Britannique leydi France kala mum ko seppoji mawɗi wiide kay ko watte toon to Gaza ko yoɗani tene ɓe jonan ɗum hay seeɗa taƴodiral laatima hakkude Ankara kame Tel Aviv woni Turki Israël wi jagoɗo jeygu mo leydi Turki ɓe dartini kala ko fati jeygu wonande marchandise mabɓe panoɗo toon to Israël ɗon ɗo Israël jurimum ne moddi e wargoji ƴiƴiƴi baɗɗi toon to Gaza Royaume-Uni oɗo saaha ɓene gasa ɓene gubba yajat tan kono luggitta jeeyi sababu noon aɓe jaltina yimɓe natɓe leydi mabɓe ɓe beddoyo ɗumen toon to Rwanda hesɓene naata hanki o tan kene wona 111 migrant clandestin naati leydi mabɓe taw kadi koye 14 bateau oɗo saaha wonaniɓe caɗele mawɗe no fewi to Iran kene fotto wonde 63 neɗɗo woni ko mbara e nder tan jonte ɗiɗi ɗum noon ko ñawaɓe ñaware wargo ke teskinede tan wonande e nder ndeɗo hitande ko dari ko tan ken wona 150 neɗɗo leggal danum ittama taw ko ñawaɓe ñaware wargo oɗon gandi peine de mort wari warte walla mbaɗa kene warma mbaɗeɗa
ene heddi ton to Iran ɗum jeeyi sababu noon fedde human rights watch ɓenne kadi erima pelle windere nde mbawata darade hen catal darningal haqqe innama aade toon to Iran biyeteɗo Mohamed Amin a Muqaddam o holliti ɗum ɗo hen foti ko dartinede ko ɓuuri yawde e yaccade Brésil hoorejo leydi mum Lula da Silva o holliti toon to Rio oɗo saaha kay ko toɓoli mawɗi jippi toon hanki ha ganduɗa kene wona yimɓe nogas e jeenayo mbasi en pittali men ɓalli men jiitama kene wona capanɗe jeegomo neɗɗo porté dispari galleji kewɗi kay geggama oɗo saaha gonaɗo o ko fate ɗin toɓoli jippiɗi toona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o so tawi noon koto leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia toon to Dakamo Madina Gounasa ko musidɗo men Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo ma on ketto musidɗo moon Ali Abouba